weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkosane yoni to bakaw birkama farafeñe ko ɗin waktuji yoni to sadel guijilon ali wuri keɗele ha to risatol damar galle ceerno Yaya Ba ene jeeya gardide kabaruji men hoorejo leydi Gambie ngol ɗo woni lawol makko gadanigol gam huccidde ɓesguji leydi Gambie to leydi Sénégal. Hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall huccite ɓesguji leydi Sénégal waɗi noon jiyanɗe certude e lundiɓe ɓe toon to leydi Mauritanie oɗo waktu ɓe keeɓi koppareje kese tan kam gam ñamde ɗum ko fate banggue ko wiyete ko kanjar e biyeji. To leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita subima hoorejo jaborde keso toon to leydi Mali. To leydi Gabon Ali Bongo Odimba ene wayno holliri tan de wonde chômage ene heewi e nder leydi ndi. To Guinée Équatorial ne ko noon o gardiɗo Guinée Équatorial caggal tan de yimɓe jinno derguidde laamu munen fodde hen capantato e nayo pawama juuɗe. Kabaruji men jolam jaɓeri e gayniterten kabaruji men e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e sawtowol ngol ko musidɗo mon koddanena Abouba e gardide kabaruji men hoorejo leydi ndi président Adama Barrow hanki huccite lawol makko gadinigol e ɓesguji leydi Gambie fo no fotiri. Kanko noon o werti jungo makko o noddi dendagal ɓesguji ɗi foof ne mbawata rokkodirde juuɗe jiide yumma jiida baba liggo leydi ndi. Kanko noon o suɓima hen kene tolno e toɓɓe 5 toɓɓere adide nde tan ko fate cellal e ko fate jangde e ko fate kadi dowlinde sukaɓe e nonde banggue kuɓɓam e ko fate kadi banggue hoɓɓe tubakoɓe aroɓe ɗo e nder leydi ndi. Kanko noon ene wayno hoorejo leydi ndi ene wayno tan de uysa ƴeewi ndema men kade ene wayno ene serti e kitale ɓennuɗe ɗe to banggue kadi cuuɗi cafri ɗi maw daro hen tigui ha wawa ɓurde kadi wawde ɓe keeɓa ko wiyete ko leɗɗe ko nandi hen. To banggue jangde nde kadi maw ɓeydu ɗum sukaɓe kadi ɓe ganduɗa gollaki kadi maw ɓeydan ɗum ha tengti kadi hoɓɓe tubakoɓe aroɓe ɗo e nder leydi ndi. Ko wona ɗum ko kadi o holliri leydi Gambie de sa ƴeewi woni tan koye ɓamtare ko wiyete potal ko o wi tan de ɗum tan de saabi wonde tan sa ƴeewi woni to koye potal ko wiyete démocratie ko o wi ɗum saabi sa ƴeewi ɓeɗo jaydiyankoɓe mo kala ne wawi haalde ko weeli ɗum taw haydara ala ko tawanma hen ene sertide e nguɗo laamu wonno nguɗo henne ngu. O holliri kadi de wonde de port men mo gonɗen ɗo e leydi men Gambie port o sa ƴeewi tan de diɗo duuɓi tan de ɓuuri walla hitande nde ɗo ɓuuri wawde addude tan ko wiyete marchandise e hitande jawtunde. O wi ngu laamu bongu wonno ngu ɗo henne nguɗon de wasni leydi Gambie ko heewi ko fate banggue sehilaɓe ha e banggue gueɗe kewɗe nde tawno laamu ko wiyete dictateur en moƴƴani e nder ko wiyete leydi. O yetti noon o mani o jarni ɓesgu leydi Gambie kala mo ganduɗa mo kala darima darde tinde lang ha ɓe ganduɗa ɓe mbawi ittude ɗo henne nguɗo laamu bonnugu wonno ngu ɗo henne. O uddiri tan ko wiide yettude e jarnude ɓesgu leydi Gambie kala to ɓe goni e no ɓe goniri. Ha joni kabaruji men ɗo e nder leydi men Gambie to wiyete Sinthiou Mamadou Alhaji Madou Kande to Kombo is noon ene wajo Kande Bari noon kanko tigui nodduno toon dendagal ɓesgu leydi Gambie kala ha tengte ɓiɓɓe fulɓe jandiyankoɓe gam wawde yewtidde mabɓe tan ko fati e tabital pulagu gonɗo ɗo e nder leydi men Gambie caggal nde ɓe jano notiti yaade ko wiyete ko ñalade teddinirade naggue taw tabital pulagu international nodduno ɗum to leydi Mauritanie ndew artinede o holliti ɓesguji ɗi wonde ɓe jooɓi kene tolno e $1 gam tan tabital pulagu international wawa heptindeɓe. Kanko noon Kande Bari Mamadou o holliri tan de weltare makko e ɓesguji ɗi ne ɓe mbawata kadi jaggodirde ɓe jaggana pulagu ngu kadi ɓe mbawa jiidude yumma ɓe jiida baba. Ha joni tan ɗo e nder leydi men Gambie to wiyete Fogni noon ko ene wanno wuurene tawe toon wiye mayog noon eɗen gandi ne waɗa Daka e kala hitande. Daka o joɗima ñalawma hande o taw noon e gardugol ceerno
ceerno men ceerno Cheikh Bar mo Mbour ardoto oɗon Daka ene wayno Daka mo jooɗo hande ha ñande joyi lewru nduɗo no gonden hawre ñalawma aljuma nden tigui woni nde duwotede sen gummima ɗo e leydi men Gambie kuccuɗen ko toon to leydi men Sénégal ene wayno hoorejo leydi ndi président Macky Sall caggal hanki nde huccidiranno e ɓesguji leydi Sénégal kanko de ne wayno werti jungo makko gam tan e ɓeɗo ɓe ganduɗa biteɓe MFDC noon ko dariɓe darde toon to diwan Casamance gam jeytare hoore muɗumen o holliri kanko hoorejo leydi ndi leydi Sénégal de ko lekki goti ɓooyi mo ganduɗa mo kala ne wawi arde ɗuho hen mo ganduɗa aɗa jogui daraja walla ala aɗa jogui kadi ko wiyete gandal e basal ma e foof aɗa wawi ɗuwade e nder kiɗon lekki uyi lekki kiɗe ko enen poppoti hen kala ɓiɗɗo Sénégal najo tan ne wawi yitude hen hoore muɗum uyi gaga leydi wawa ɓamtade caggal yimɓeɓe ena wayno mbeɗodirani juude liggi ko ɗum saabi sah ha o noddi ko wiyete dialogue national woni yewtidde e ganduɗa ko ɓeɗo ko lundiyankoɓe gam tan o ɓeydima wertude junggo mabɓe ɓen lundiyankoɓe nde ɓe mbawata arde ɓe jewta no hannirta ni henne o teskima hen kadi jibinande leydi Sénégal naaɓe ɗiɗo won ko ɓe toon to caggal leydi taw kadi gollata ko wiyete laaɗe diwoje gam ɓen kadi wawa artude nattinda faggude tan ñattina junggo muɗum e faggude mo leydi Sénégal o holliri tawde mo addu budget mo ganduɗa kene tolno e 30 milliards gam tan wallide sukaɓe kamɓene ha ɓe mbawa hebde gollorde ɓe gollina e 40 milliards taw kadi ko bourse familial gam wallide ɗin ɓesguji ɗi ganduɗa kadi e juuɗe muɗumen keɓani caggal muɗumen e couverture maladie universelle e PIDC ene wonde pima ɓeɗo fof mo walli ɗumen e ɗanne ɗe ndewani lawol yaade liɓe ne waɗe maccu ngawko ko nandi hen e fewnidde kadi lycée ji gonɗi e Dakar e diwan Dakar e ko taari ɗum ko ɗon e ɗon o leelani ɓeɗo ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe gaccani ɗum tan ɓuuɓi caggal lundiyankoɓe hewɓe ɓe ganduɗa kadi ñiŋi e hoorejo leydi ndi discours mo waɗi o ɓe mbi ɗum ala fulla ala fayida haydara ala hen gartam ko haali ko kanko hoorejo leydi ndi woni feere makko anni makko foof kadi ko sumgoji paaɗɗi gam o wawa wujjude ɗum walla hebtude ko wiyete manda ɗiɗo kono oɗo mo ganduɗa ko gardiɗo suudu sarɗiyeji men biteɗo Moustapha Niass ene wonde Ousmane Tanor Dieng gardiɗo lande PS kamɓe de ne wayno de ɓe kolliri tan de wonde kamɓe ɓe ngala hen hande ko lundiyankoɓe kaali ko hoorejo leydi Sénégal ko haali ko kanum ɗum ɗon foti haalde tene kadi ko haali ko ene wayno eɓe jaade mum maɓe jaggonor kadi hoorejo leydi Sénégal no hannirta ni enete sen gummima to leydi Sénégal paaden ko to leydi Mauritanie ene wayno tan de ñalawma hande o puɗɗima hebde ko wiyete koppareje kese ke eɗen gandi ɗeɗo balɗe fof banque central mo joyrade ne wayno gollaki saabi ɗum wasde ɗum gollani noon ko fadde ko wiyete ɗeɗo koppareje kese ɗe ne ñalawma hande o ne wayno ɗe naati e leydi Mauritanie ko ɓuuri hen hewde ne wayno naati hande de leydi Mauritanie caggal nde ɓe gummi ɗon gam nawde ɗen koppareje wiyete joyrade e guure takkije ɗum ɗe foof koppareje ɗe noon ko ni ene waɗi feccere mbuuɗu ene winde ko wiyete ko bujjoyi ene waɗi bus sappo ene waɗi nogas ene waɗi capanɗe joyi taw ko kanjaro so tawi ko biyeji ɗi ne waɗi temedere waɗi temedde ɗiɗi ne waɗi temedde joyi ne waɗi ujunere taw ko ɗerowoji kayit ha joni to leydi Mauritanie hollirama kadi ko accident musɗo waɗi toon accident musɗo noon ene wayno ko to banggue moto ene wayno noon won mo ganduɗa pelbodiri toon ha waɗi tan ɓe ganduɗa hen goto ene wayno koyɗe makko ɗiɗi foof keeli ɗon e oɗon accident baɗɗo toon to leydi Mauritanie sen gummima to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali noon Ibrahima Boubacar Keita suɓima jaborgal kesal noon walla gardiɗo jaborɗe kese kanko Ibrahima Boubacar Keita caggal nde o suuɓi jaborgal kesal walla gardiɗo jaborde kese biseɗo Soumaïla Boubé Maïga noon ko Ibrahima Boubacar Keita suuɓi o wona hoorejo jaborde ene wona jaborde leydi Mali gonno ko 35 kanko noon Soumaïla Boubé Maïga o nawiɓe ha 37 hen jeegomo noon ko hesɓe natuɓe ene wonde e laamu ngu ene wayno noon saabi mo subde hoorejo jaborde tan ko gam Mali wawa fawade e ɓamtare kadi e wawde fawade kadi e potal e deejere no hannirta ni henne ha joni koto Mali keddotoɗen to wiyete Koulouba de ko galle lamargo to ene wayno hoorejo leydi Mali Ibrahima Boubacar Keita hokkiri toon jeenari ko fate ɓeɗo yimoɓe mawɓe ɓiɓɓe Mali
biteɗo Ami Koyta ene wonde Maha Dumbiya ene tawtare ha hen kadi horejo diddal dande leñol biteɗo Baba Baydimal Jalal leñol Baba Mal heeɓi toon jeenari e galle lamorgo toon to leydi Mali taw kadi hokkimo ndin jeenari ko horejo leydi Mali Ibrahima Aboubacar Keita ene wayno tan nde ene tawtora ndin jeenari hono manager makko biteɗo Oumar Wadda caggal nde o heeɓi kadi jeenari mo horejo leydi Sénégal kanko Baba Mal o heɓti kadi jeenari toon to leydi Mali eɗen ñagonomo e nder inde dow weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e ardiɓe ɗum ɓe pop yo jogoro jaam. sen gummima to leydi Mali ɗon ndewten nden to jehen to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara nde o huccodiranno tan e ɓesgu leydi Côte d'Ivoire e mayirde hitande o holliri tan nde kanko omo sohli ko wiite ko armé vrai woni tan ɓeɗo ɓe ganduɗa ko koniyankoɓe ɓe ganduɗa taw kadi ko gonga e gonga wona tan darotoɓe kala saaha ene pelle ne ñamdo yo jobdele muɗumen ɓeydene e ko nandi hen kanko noon o holliri tan nde ɓeɗon koniyankoɓe mbawata artirde haqqillaji muɗumen kadi ganda ko kanumen mbawi rende ɓesguji leydi Côte d'Ivoire. sen gummima ɗon jehen to Gabon Ali Bongo Dimba caggal nde huccodiranɗo e ɓesgu leydi Gabon e mayirde hitande o holliri ko wiite chômage ene heewi e nder leydi ndi mo daro waɗa peeje peccorɗe kanko e jaborɗe makko ɗe kala gam ɓe mbawa ittude ɗum no hannirta ni o holliri kadi ne woodi diwanuji ganduɗa ne manki ko wiite diƴƴe ko mo daro tigui wallideɓe gam asde ɓulli taw ɓulli ɗi kadi ne waɗa ko ƴogata ɗum no hannirta ni taw kadi wonantaɓe tampere. sen gummima ɗon jehen to Guinée Équatorial eɗen gandi caggal tan oɗo mo ganduɗa ko horejo leydi Guinée Équatorial caggal nde yimɓe jinno derguidde laamu makko ko ene wayno tan de taw kadi ɗum antaki kanko de horejo leydi Guinée Équatorial o holliri tan de ene wayno yoɓe gartir haqqillaji mabɓe ƴeewa oɗo waktu añɓeɓe ɓe ne keewi saabu ɗum añɓeɓe ɓe jiɗi tan ko derguidde ko wiite laamu makko caggal nde ɓen jinno derguidde 34 hen jaggama e ɓen ko woɓɓen jeeya ko to wiite Tchad wonde Centre Afrique. ha joni sen gummima toon tan to wiyete sen gummima to Guinée Équatorial en jahat toon to wiyete tan Cameroun de to wiyete Ante Biaye ko kerol hakkude leydi Nigéria leydi Cameroun ko debbo goto tigui o habbuno paftol taw kadi ko pettoje woni hen caggal nde o habbuno paftol noon taw ko pettoje woni hen to wiyete Kolo Fata ene wayno o wari hen fodde yimɓe 17 kankone kadi o heddi henete ladial mbiyane kala saaha tan ko wayni henne ene waɗa toon to wayno diwan Mali e ko taari diwan Congo diwan tan Cameroun e ko taari ɗum ha joni paten koto RDC mo Congo RDC de no wayno ko yimɓe jeetato kawri enete ladial caggal nan seppoji musɗi ɗi ganduɗa waɗi toon gam wiide tan hoorejo leydi ndi yo jippo caggal tan nde ganduɗa ko e nduɗo lewru woni décembre o jogorno on mandama ko ɗiɗo bo gasata ha laaɓa ene wayno ɓe jeeyaɓe diine isayankoɓe caggal nde ɓe jawti kamɓene mbi seppoji ɗi koko jokkata to wiite Kinshasa ene wonde Kananga ene wayno noon caggal nde ɓeɗo ɓe ganduɗa ko hinde police en joore mabɓe pettoje bitede lacrymogène e ko nandi hen ha saabi jeetoto ete kawri hen ete ladial kabaruji men jolam jaberi ko joni joni. kabaruji men jolam jaberi jahaten ha toon to Corée du Nord noon hoorejo mabɓe o woni biteɗo tan Kim Jong Un caggal nde o yewtidanno tan ena wonde e mayirde hitande jandiyankoɓe ɓesguji leydi Corée o wima wad kadi peeje peccorɗe ha kanko hakkude makko e Corée du Sud ɓe mbawa weldude no hannirta ni ha joni o ɓeydima jofade leydi Amérique wonde wiide ko wawata bonnude Amérique ko ɗum woni koye dow tabal makko ene woni on bouton de o cakan ala hen so tawi o ɓoɗɗi ɗum tan ene wawi bonnude e Amérique ko ɓuuri hewde caggal ɗum eɗen gandi on biteɗo Donald Trump caggal nde o yewtidanno e jandiyankoɓe walla e ɓesgu leydi Amérique ko wiite New York ko woni mayirde hitande kanko noon ene wayno ɗo namda kanko Donald Trump o jaɓani haalde hen no hannirta ni henne witan komo fadi ene wayno de kanko Donald Trump kadi o ŋañi dendagal ko rewno hebno rewde ɗon e lamɓe Amérique ha tengti kadi nguɗo laamu wiitengu lamɗo
lamɗo mo ganduɗa ko Bill Clinton ene wonde Barack Obama kanko noon Donald Trump e kala saaha ɗiɗo konngudi tan omo yaltina ɗum faade e jofade mennoɓe ardade leydi Amérique ha joni paaden koto Syrie de ne wayno ɓeɗo ɓe ganduɗa ko Russie ɓe ganduɗa kadi ko walloɓe leydi e Syrie gam tan ɓe joori pettoje walla tan ɓe joori kure condi toon ene wonde to wiite suusa noon ko wuro wonde falde e ogor ene wayno tan de ɓe joori toon pettoje de ene wayno fodde yimɓe 12 kawri ene telajal taw noon ko jambour en hen ɓen 12 ene wayno hen ɗiɗo de en ɗiɗo hollirama tan de ko sukaɓe ɓen hen nayo hollirama tan ko sukaɓe haydara ala ko gandi hen ɗum ɗon noon ene wayno ene waɗa toon to leydi Syrie e kala saaha eɗen ñaagui gueno tedduɗo towɗo tan nde Allah hannata ɗum to henne nde tawno jaam ɓuuri hammadi te jaam kala to ala jama juuletake. Musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko ɗo woni ko kanuɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sawtuwol ngol ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon koddanena Abouba ɗo e nden ɗo e janggo yo jaam Allah jogo min on jaram.